Thank you.
Thank you.
Maya makowiya munya, bayliya munya, kodeuka jina jaba, jina jaba behela be ma jojima, don jojima bega jika dojima. Maya makogam kowiya jaba, bayliya jira awana jala, lawana jaka kodetina kendama, kendama jetina be daura. Maya makogam. Jomba jore jo shoro. Baran ini nak janggo. Saya
kirana bay daw si kala ya gal kirana bay daw si kala na di kirana bay daw si kala na di kirana bay botol, ini botol, ini. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa hande min dari do suudu mbalo gunda tagrabe sukur hambalo e samba mbalo modde jaawo sanani jaawo sikka ko jaawo yettete ko mbalo on min dari do dewgal mum addi do Manda TV Fuladu TV o woni Fuladu TV anandi Manda TV men heewi hawde wala oy jaga micro hebano mi yewten ande men dari woni Fuladu TV koko jamtoyte ta mankani suka jodi no woni Muhammad tokra nelaɗo meɗen sallallahu alaihi wasallam Muhammad wiya Fuladu TV amma hande ko adda e galle maɗa kaw jaw moƴƴo sukura moƴƴo samba aɗa wondiɗo e mawdiraɓe aɗa wondiɗo e ɓiɓɓe ɓe ɗum ko yettita Allah ko goto kam min arani ɗo on jogon somi gardino e jinnaɓe ɓe ngari ndi min gokke ɗum hoddu ndu defeɗo ta ɗum heewa beñuwal wañam bottaji ɗe ha kinaɗe ko ɗo min fof ko min ƴittana o jamanu ceerno boɗele no wuuri ɗo ay ndiyata yaade hoto Mamadou moƴƴo e gundo moƴƴo wiya ɗum kamɓe hoto mawnama buli woni woni jargal hande woni jargal na jarga carkal ma jargayde hoto ma wiya kadi wiya jabula jambal Andi neɗɗo kala
moƴƴo saydu uuduru ɓen ko jaatiraɓe haade buya e faram buya e gundu buya wallahi nde artidi o hitan sayid nanu haalnama kadi ko suudu baju gaña e samba gaña baju gaña o dañi seydi ala e samba ala e fara ala e doña ala fof koye suudu he o dañi yiro ale o dañi paate ale mbiyata yen seni ale o dañanno fara gorko o piito e jata fa sidanani ko moƴƴo ɓe ceerno dina albarka taadirawo makko moƴƴo Ousmane ceerno dina wiya Samba Samb nde immi leydi Espagne nde arsi ɗo e jata fa albarka kuneɗe fo suudu ndu ko leydi de suudu ndu ko leydi mi tottuɗo ha janggo mi wawa haldude suudu ndu sidanani ko aynaɓe kadi wiya alhamdulillah rabbil alamin cuhe mawɗo o dañi Sare Boydo hikka no yafunangue o wi sam ommaɗo no yafunangue no ñaagui duwa wiya Sare o dañi paate woppi o dañi yeto woppi o dañi Samba wiya Samba no heddiɗo de kanko Sare Boydo albarka Mamadou makko indimi leydi Espagne o yi ɗe ɓe weli garaɓe lawɓe garta kono ndiɗo ko gaari ko Samba wodi o limi ujunnaje sappo e jeego o waɗi e jiifa ba makko o yi ɗiɗo ko ruki fo Samba hay so woni lewru arani ɗo dewgal ngal ganndi ɗum debbo makko taɓo hakkuɗaɓe Mamadou tanirawo kadi alhamdulillah rabbil alamin hono hewɗo noddude hamɓe radio Buña FM dokota kaw jaw ha mi heddi min nana konngol wallahi ɓiɗɗo o e jawdi ndi fof ko a woodi wallahi kala to hannuɗaɓe ko ɗo mi haali na hande ko hanki wonno ko ɗo woni hande hasi ɓe heeɓi milliard ji hande so ɓe heeɓi gure nayyi kamɓe e jawdi ndi fof ko a woddiɓe e mayre so hannuɗa ɗum fof ko ɗo ɓe hatta ko haalɗa fof ko ɗum wonta ko ɗum ɗum maalo konngol maɗa na cofe gallade nade dade tama jawode ko jimom o heewani haala mawnuɗo golla kadi sabi hande kono mbimama ɗo dani ni ɗum ɗo de hanko yettere Allah ngal ɗo dewgal nde no fuɗa ɗum fof tinigal ale mero fof kadi tinigal andi woni mbaɗo haajuta kanje haaju wonno ko haajuji moƴƴo ali kumbal tadiraɓe wiya koli salle Samba Salle oɗo ko tanama oɗo ko ma dosa wuude ala to o kono walla jaw walle Fuladu TV no filma de ma jam Fuladu TV no filma on jamta on walaari Moussa moƴƴo kam jambula jon mi sesi e Moussa to e mo kunda oɗo ɓiɓɓe ɓe jamta on mi wayni ɗon de hikka mami arana ɗo layyamo wallahi jamta ɓe woni ɓe fof ko jamta wallahi kaw jaw alminana sanatana hande ko hanki o wonno hanki gonɗo ɗo rabbil alamina sa sambatene to alhamdulillah rabbil alamina komin kanja ɓe ko moƴƴi ɓe alhamdulillah rabbil alamina ko suuttaraɓe lali mawɗo moƴƴi ɓe bonɗo lali camale lali e muso lali e dema lali moƴƴi ɓe ceerno moƴƴi ɓe kadi alhamdulillah rabbil ngalen moƴƴi ceerno wiya Samba oɗo yettere hande ni hammina ɗon jooɗi dammugal makko nde ñalande e jumare on ñanɗo min juuli juma ɗiɗo no andi ko musidɓe moɗon suwimaɓe suudu ko leydi na département Vélingara na département Kolda na département Yero Fula fo ɓittete suudu no jooɗi hen
fana juma bendi jule ko fana wala hande ko wonno law ko tan woni no juudi goddi ko gnoyno gertode beede de ni ko coppidi hette yeso inna ngalla ko jamanu o sansori non kadi do si jabare be wabino ko do be wamba be nangan ko do be nangan no takorli dino do ko yada ko japputide bismillah la bismillah men no kaw jaw atuma men fadam suka wala Assalamualaikum population sari Sumbatina. Hotel nama Gora Fahito yaitu demoda. Onyaga nama Jamal lawan desa. Onggiro moda nangari moda na. Muhammadu ko bismillah moda abura na untuk moda kalian. Bo bismillah moda. Jafo tahun lo gadi. Onggiro inokono Jafo kan. Ko program mau ina desa. Ai kono tigi desa hande ko Muhammadu wori nyala de gura. Ai jade agak tigi mai je korom besar Sumbatina. Voilà. Kubira ngate metu. Alo. Yo, अब bismillah modo habura na to modo. Satrebe do weli larde weli yina de kadi. Do gam ya Allah no re enta yes manane. Muhammadu dal ko suka bakkili do nam. Dillal mudu ko den jikka mi pala do wadande mo rumis. Ko hedi ko ndare kono program ko jogiran ene pimbe ko danda iya ene jalale ata di jalli no Hai karo tigide sampai mo ande gambi kra. Hai karo tigide sama Muhammadu salminya dole. Bana jalan jabe pada minta bimau desa minta bimau na. Menjadi tawa, menjadi tawa hanya di jam desa. Agora tira essa fumba lagi di biar beta di mama. Boleh mari jodi di peli.
Ya lo jadi zaman orang boleh dia iya tu. Aku di TV kan ayah kita ada kan, ha? Ada tiga baru. Buat tunggal musik apa? Pada tahun besar seperti ada tunggal modern, ha? Hey! Ay kalau tiga desa Muhammad kalau pada yang ada pada desa. Kalau tiga desa popular sama ada di Fatimah desa. Ay kalau tiga desa dari kau itu kau ni. Kalau football yang berbeda bawa nanti saya asal bila wanita nama jamal lawan desa. Kalau sudah di dunia ada, kau kata tahu di dunia ada. Tiga desa kalau jadi gipire, awak gipire desa hoja benda gipire, ah. Ay kalau tiga desa kalau nanti kau menjadi tahu macam mana? Ay api model desa kau gigi, ay kita ke. Hanya kerana macam malu orang yang pada desa gigi. Ay kalau tiga desa kau orang ada hati betul. Ay kalau tiga desa gigi aji pilih benda lagi pilih lagi. Jadi saya lagi sama desa. Yalla nauru boleh dia tu kurang. Jangan ada suka lengkar jadi kisah le bangsa desa. Orang kerumah tani raja modal, musik kerumah raja modal, tani raja modal desa. Ay kalau tinggi desa nanti yuba na. Muhammad kalau rambut awak dapat tidak semua di Fatimah desa sampai ke mana jodoh. Bukan lagi di jangan ada besok kiri antren mah. Hey, menanti masalah nahi dami, menanti rumah ini dami desa. Saat ini ada tadaro, Muhammad. Aku nanti kita saat menjauh banyak keselingkan. Pulau Ruti dia tiru desa, ah? Aku nanti desa Pulau Ruti dia nak apa jualan? Hey! Masyaallah. Masyaallah. Hey, Pulau Ruti dia nak taruh dan nak kodo.
Agara. Sarvadina Uriya Yumiti. Pandi mai ibu foli, tiga foli, pulo besok. Asik kuno Allah gasi, iye musik kuno Allah gasi. Wana Allah rango Allah buri, bondo jemana huldi dimbi. Nile kel sandu yodi wadi sondu, mi ulara bidejo Allah wali maudo. Asik kuno Allah gasi, asik ku Allah anda. Nijo mango berne mande boande, nijo mango pale maro boande. Aira kepto nganya nambo loba nambo, aira kepto nganya nambo jaka nambo. Bondo achu, nijo nyane jango maho. Jango ati kala ko mata ko horema, jango ati kala ko mata aira. Nijo mango kiko wana bondo kurma, jondi tankel fidelio aira ma, jondi tankel fidelio andama. Asikuno Allah gasi, iye musikuno Allah gasi. Wana Allah rango Allah buri, bondo jemana huldi dimbi. Ile kel sandu yodi wadi sondu, mi ulara bidejo Allah wadi maudo. Lakde kusudu alijana, lakde lemberrede, lakde kollete. Netta moda ni maya, netta moda ni maya na muli kodamo, netta moda ni maya na moloro yamo. Hande yondi mamile babondo ande, hande yondi mamile babondo fame. Kubonda bonda ko Allah burima. Mama di domo de Dawud. Jahana muli kodamo, Ini beri netta malu. moda ni maya na moja kanamo. Mendengar Allah Subhanahu Wa Taala orang termajam bondo mata. Wana Allah rango Allah buri, bondo jemana huldi dimbi. Nile kel sandu yodi wadi sondu, mi ulara bidejo Allah wadi maudo. Asik kuno Allah gasi, kuno Allah gasi. Iye. Hey, Mama di bondo de juri dosan, bagi ipala ya de tereng, ha? Sukare made di pala ya de tereng. Wallahi, asikuno Allah gasi. Wallahi, wallahi. Wallahi, bosikuno Allah gasi. Wallahi, bosikuno Allah na. Wallahi, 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 wallahi.
wallahi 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 Susan Mariama Mantama Sing a song on the track Mariama I'm going to begin sampai kalian menjadi satu. Sampai hari Gobiu. Calminama. Kala gardo salminamanya agana macam. Pada no do hari Mamadou do hande ko depre ASO ari do mal. Mendari modo mengari do ha mengari do ande marameo. Ko golle Mamadou de. Mamadou wadi no wayran minen ASO men gandal parce que depuis ma ASO men budi wadde organiser activité ji sportive do nder sare do men noddi mo han bo arat men noddani mo han bo arat delo bona to jugo ko depuis ma 2018 depuis ma nyene men budi dum ha hande do wondo ay han si men gardi ko zileji men gardi e projet han jido do yo bari andude o hoko tepere makko men gari do non men lamdanoki bo wala minen ko kay wadanan no hore mudu hande ko dum men gari bodo wadde remercier Mamadou a jarama ya Allah beydu golle de nabirade yeso jeunesse o weltima miden bi men beltima be ko lika ko kanko woni homo bon ko dum woni deftere amen de hande arde e yinade mo ko yi aminen bo anda ko bo warno ko majjani e temen towlani hen e problème ji goddi gandira karayo to bawo kala ko mon nani e dow anen ko arbo wajo minen mo adina minen ko kay woni horejo amen o bon mi salmini kala suka gonɗo mino ñagano ɗum jam joni e mbaɗa c'est des paroles vice président président amen o ala ɗo mais vice président o ɗinin ɗo Saydou Mbalo Mbalo vraiment min beltima minen hande min gala ko min ɓayma yombe par ce que engagement mo kolluɗa ASC o ko ha ɗo woni depuis 2018 no tijjawi woni tawi ko ballon ɓe manqui a ittat mbaɗana ASC o donc no Allah lonti président ASC o Ramos vraiment min calminimo haysi mbalaɗo an jungo makko ngo yettima kala gonɗoɗo ASP o salminama Mbalo anduran minen ñaguima continua engagement mo tamanɗa ASP continua te minen cohli kala zone gonɗo sare ɗo wakkilora ASC no bakkilorɗa ni par ce que jungo maɗa ngo wona hande ko hanki entraîneur o haari joji ɗi kaali boji ɗi piwɗi ni jooɗi ɓe ɓorni zileji c'est la première fois sa sambatenen donc Mbalo ay ɗi ko meeɗanka heɓede ASC immo sa sambatenen ya faboye goɗɗo ko association faboyro wona ASC donc andu o haysi ala ɗo ran jungo ma ngo ɗinga min beltima min doyima yo Allah joɗɗi jombajo o janma jaam
o kaw jibi banani bande anduram minen bakkilani ma ha yesso amen par ce que ko an holli minen hoore ma hande ko sababu ɗum addi ha ɓe ngari ɗo Fuladu TV a meeɗi filmude association kono a meeɗa filmu ASC faboye goɗɗo ganda hunde hoore ko Mbaalo waɗani ɗum hoore muɗum par ce que Mbaalo okkitinen hoore mum Mbaalo ko waɗani ASC station mo tene ko min mbawata mbaɗu yobde ma Allah yombo donc engagement mo ko tan yo minen ñaagui kala zone gonɗo ɗo saare ɗo minen ñaaguima tama engagement mo Mbaalo tamani ASC o wona association de ASC o par ce que activité sportive hande rarde goro ɓewel ɗo donc Mbaalo min ɓettima min paano ɗo wonde ha janggo bimbi mes heures ji ɗi mbaɗeni entraînement ɓe prépare le nawetan ngaro o te kala minen mbaɗi compté beaucoup e an si Allah jaɓi ancien jour o kala salminama Samba Coumba makko wonno rond-point o makko sopanoɗo million ɗo boko amata kangiri makka vraiment golle mbaɗiɗo ɓiɗɗe ɗiɗo aɗa may ɗiɗo vraiment ono piyo ala yokko andu bo attaquant o seeni donc entraîneur ay moro ange Yunusa bador Mamadou Mbaalo envolo o suman capitaine waɗa ko legi hen seeɗa capitaine o kala jarama donc Yunusa ay moro ange entraîneur o waɗa ko remote envolo Mbaalo minen gaddari ma ɗon teddugal vraiment min mbawama yokko Allah yokkama ha tawi a yawani Yunusa inna Mbaalo mbaɗen entraîneur rime ko ɗum addi ɗo wona goɗɗum mi salmini tuluɗa o fof debbo hunde gorko mum tukarede mawɗo tukare ɗe ɗenɗam ko mbaɗi e sa sawatenen ko ɗino duwanoɓe ya Allah ɓeydu kawral ngam ya Allah ɓeydu kawral ngam tukare ɗe ñaaɓe ɓe ɓe jooɗiɓe ɓe piwi ya Allah ren aynaɓe ya Allah danduɓe bone laamu okonoɓe barke laamu ya Allah danduɓe bone masiŋaji ɗi okonoɓe barke mum en torima Allah he nuraɗo muɗum sukaɓe ɗanniɓe ɓe ya Allah okkuɓe koɓe ɗakkoy ko ya Allah rendude rena pitali maɓɓe ɗi rentaɓe he koɓe keɓata ko ya Allah okonoɓe barke laabi ɗi eɓen piɗu waɗanɓe barke laabi maɓɓe ya Allah dandu en nimse ɗi laabi maɓɓe ya en mbi alhamdulillah e laabi jaaɓe ɓe ya barke ya Mouhammadou sukaɓe janggoɓe ɓe ya Allah okkuɓe barke jande nde ya barke ya Mouhammadou ya Allah ɗuuɗu en e ɗowdi gandal maɓɓe ya barke salatul fatiha en torima Allah hidulaɗo muɗum ya Allah danduɓe fedde nde jande ya barke annabaɓe fof en torima Allah hidulaɗo muɗum kadi ya Allah okkuɓe rewɓe waɗiɓe darnirteɓe galleji jannoɓe galleji jokkoɓe ɗumen enɗam ya barke ya Mouhammadou ya Allah danduɓe rewɓe kañoɓe ɗumen enɗam ya barke salatul mi torima kadi Allah hidulaɗo muɗum rewɓe ɓe ya Allah okkuɓe cuuɗi maraɗi jawle ɗe ɓe ndemoto ɓe nemina jinnaɓe maɓɓe ɓe nemina musidɓe maɓɓe ya barke salatul fatiha debbo mum e gorko mum cukaron kolle mawlidi konkon piya Allah okkuɓe koɓe ɗaɓɓata ko okkaɓe ko waɗi barke ko woridira ɗumen e ko wondata e nimse ko Mahamadou Dina min calmini ɗum min duwanima sabu komo andi ko ya Allah waɗ ɗum barke ya Allah ɓeydu ya Allah ɓeydu min mi ala ko mi okki kode ko duwa on gon mi waɗi on duwa mino tori Allah no Allah no jaabi ya barke salatu fatiha on jarama goro fof yaafi Pullo beso. Así como Allah gasi. Como Allah gasi. Assalamu alaikum.
dental correctiga ko mi salmini o cukaen e mawɗo debbo e gorko mi salmini o miɗo lamɗo so jantan gonko on ngari enɗam o ngari e jewya o dutto e jam mi duwanima o ya Allah namru o yeeso enɗam ɗam tawɗon e saare heɗam ya Allah namruɗam yeeso Allah waɗɓe e mulimo barke Allah hokku o rewɓe waɗaɓe barke Allah waɗande mon e barke saare he mawɓe mon ɓeɗi mbaɗa ko ko ɗum liggollo on bababal asasino wona kamɓe wona hanki wona heccana ko ɗum tawɗon nde jokkere enɗam e nder ɓe saare ya Allah moƴƴinan en yobmayɓe ngaroɓe ɓe Allah hokkuɓe ɓeyguji mbaɗaɗi barke Allah hokku en enen pi ko nafara awa on calminama sukaɓe saare ɓe Allah wa on barke jaaɗo e jooɗiɗo janggoyɗo he ɗakkoyɗo Allah wa on barke yamin duwa heɗowɓe moɗon calminama on calminama Allah woni mawɗo asirkuno Allah gasi asirku Allah Allah mijo mango ɓerde mande bo ande mijo mango faɗe ma o bo ande ayira debdo gañanamo lobanamo ayira debdo gañanamo gañanamo jakkanamo ala ko mo sika boji ɗi ambo pimbo boji ɗi bettimbo hande boyo mbo andina en hay hunde taw mbo waɗanani zone sa sambatene no boyo partiɗo hande kala suka ko faala nder sa sambatene boyo no feftuɗum Allah ɗo ko suuɗi e ko feyi mbo regila ɗum kala ko mbo wawra regilde si Allah ko lamɗo o jaaɓi boyo a partiɗo hande sukaɓe sar sambatene bo sowlani ɓe jaa saare wonde naɓe tan ɓe tuppa essence ñande finiweeri o ɗum wawi ɓe jaron ɓe kawra e soggi boyi o mbo waɗi en ɗum permettre mbaɗen ɗum organisé ɗo terrain men ɗo kala ko palɗen mbo waɗana en si Allah jaaɓi ASC sar sambatene o nani boyi o joni naɓe tan boyi yo si Allah fulamɗo jaaɓi internet jibi mbaalo woɓɓe noddara en ko enen noddara woɓɓe nooro en kala ko parle mbo waɗana en boyi yo mbo waɗa financé tournoir o ha gasa joué e jamma jaam boyi yo ko ɗum mbo wino mbo janta en to wona teddugal ASC o piiw min jottina présent Ramos Balde si Allah fulamɗo jaaɓi internet o nani ancien équipe o nani Samba ko waɗi ɗo bigɗi ɗo ASC o ɗin ɗo mbaalo min beltima vraiment yo Allah joɗɗi jom bajo boyi yoyo fuɗɗi équipe men mawɗo o ha équipe ji 10 kala ko paalɗen nodde mbo waɗa ɗum financé tournoi jouen ɗo e jamma jambo waɗi engagé fuɗɗi hande ha yeeso ko lawol boyo si wurde e cellale duuɓi i goɗiran makko haali ɗum hande Fuladu TV filmade Mamadou meeɗa ɗum ɗo haalde si wona hande ene ñaagui noon no Allah konti golle ɗe Sambo fuɗɗinoma Sambo hande kala ko mbo eɓɓi minen gandi mboyo mbo erreur famde dole makko ɗe ya noon no Allah wallumo mboyore suko sa tambatene daro yaaki dula goɗɗo jobala tawi ko enen noddara ɗo norden joué jamma jambaɗen ko meeɗa ka waɗen boyoyo mbo haɗa ɗo mbo weltanima sukaɓe se ƴiwi ɗo ram mbo haɗa an ɗo jeyta groupe maji rewɓe féminin sa tambatene to boyo makko mbo waɗi ko ɓoyɗo sarɗo e sengo rewɓe boyo wonnono jonde e ɓerde ni tan ko jonde e ɓerde makko si Allah lamɗo o jaaɓi boyo hikka en mbaɗi jardin ji e bambeji e lottoɗen e boyo si Allah lamɗo o jaaɓi ñagaro ɓurɗo tawaɗo boyo neneji makko ɗi piiw ɗin ɗo nana Fuladu TV filma kala i nana
boyo mo ɗaɓɓoyno gandal boy ɓingal mo artiri noon ɗo muɗum min jii seede o boyo onon groupeaji femmineɗi neneji makko ɗi ha kala debbo mbo lamdaki on apport waɗna on jardin doson ha ngoɗon tawi wonano majani raymo faboyaki boyo mo régilana on ɗum hokko karanta e faboyaki mbaɗa jakaruji e follere ha moƴƴa boyo mbo andi ɗum ko probléme moɗo saabu boyi onon paala wadde jardin ha hono mum ala ko noon keɓani mbaɗa o appui makko mbo engage oro si Allah jaaɓi boyoyo mbo hokki on promesse mbo watta jardin on ngo boyo mbo salminno mbo anno haɗo vraiment mbo weltima kaddi weltari merci beaucoup vraiment mbaalo min jii min beltima ASC o kala waynima Fuladu TV min jii golle mamaɗi onon kawji yaafo mbaalo minen de hande sika haaliɗam min kolto saabu fiyoɗo min jiiya fokkitini mimi jaɓtano yarnode nayyi hande ko Allah ya neɗɗo yarnoyani pompi amen o panno min kemno ɗo e probléme gérant o paawa yandi ko Allah addi ko yoni mbo ari mbo waɗi en décanté sombo gandiranta mbo neɗɗo sikkano mbo watta ɗum mbo nodi weño ɗo batta ɗo mbo yo yimɓeɓe no joɓiri par tranche ɗum ko saabu jinnagoyamo waɗi ɗum so mbo wi mbo watta jardin ora min jeddara si mbo wi mbo waɗna minen tournoi naɓetanta min jeddara saabu min jii mbo fuɗɗima vraiment mbaalo yo Allah yetti jikke ɗe min mbaynima kala wona e teddugal onon piyo wana Allah rango Allah kure bondo jemana hulde ni ile ken sanbiyo di wadi sondo hulara mi dejo Allah woni mawdo asikuno Allah gati